Kuuɗe Lilaaɓe Suura go'o aya joweego'o yaaki 11. Yeesu Almasiihu hoccaama yaaki dow. Nde tokkuɓe mo fuu kawriti, sey ɓe ƴamimo ɓe mbi'i, Joomiraawo, jooni ngartirantaa Israa'iila laamu? Ammaa Yeesu wi'iɓe, anduki carel e jaamanuuji ɗi nyaako meɗen mo dow siriyi nder laamu muɗum, naa ɗum moɗon. Ammaa to Ruuhu Allah jippoyake dow moɗon, on keɓay bawɗe, on ngartay kokkayɓe woɓɓe habaru am nder Urshalima, e leydi Yahuudiya fuu, e leydi Samaariya, haa keerol duuniyaaru. Gaɗa o wi'i non, o hocca yaaki dow, e ɓe ndaara mo haa duule cuddi mo. E ɓe tijji, e ɓe ndaara mo e mo fa'i dow. Sey raa worɓe ɗiɗo ɓe kolte daneeje, mbangi haade maɓɓe e ndari. Worɓe ɓen mbi'iɓe, onon yimɓe Galili, ngam ɗume ndariɗon ɗo on ndaara dow? Yeesu on ɗon koccaaɗo nder moɗon yaaki dow, o so'oyto non no ngiiruɗon o hoccaama dow. Gaɗa Annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo, ɓe keɗo nder gariiri Urshalima, naa Allah Joomiraawo lildoyi Ruuhu muɗum nder maɓɓe, bo non no o waɗani ɓe alkawal, taw ɓe nyamra yeeso e kuugal ngal o hokki ɓe. Nder aayaaje ɗe ɗe janguɗen bo, en nani no Annabi Iisaa hoccira yaaki dow. Aaya 9 wi'i, nde tokkuɓe mo fuu kawriti, sey ɓe ƴamimo ɓe mbi'i, Joomiraawo, jooni ngartirantaa Israa'iila laamu? Ko nde Yeesu Almasiihu, waato Annabi Iisaa, waɗi ka metanki tokkuɓe mo dow laamu Allah, ammaa fuu e non ɓe paamaayi iri laamu ngu Annabi Iisaa metanta ɓe to dow. Nder nyumo maɓɓe, ɓe kocci Annabi Iisaa laamotoɓe iri laamu duuniyaaru. Ngam ndenno ma kammunde maɓɓe woni, Yeesu Almasiihu teetay laamu diga jungo waynwaynɓe maɓɓe, waato Roomanko'en, o tiggana Israa'iilanko'en laamu maɓɓe. Tokkuɓe mo bo e nyuma, kamɓe ngartata mawɓe nder laamu ngun. Lallay seko wala, ɓe paamaayi Annabi Iisaa e metana ɓe dow laamu Allah, waato no Allah Joomiraawo laamorto ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama nder duuniyaaru ndu'u haa yaaki wuro maako waato aljanna. Nde tokkuɓe Annabi Iisaa paamaayi ɗu'um, sey ɓe ƴamimo ɗo'o, ɓe mbi'i, Joomiraawo, jooni teetataa laamu diga jungo Roomanko'en tiggana Israa'iilanko'en laamu mu'en? Ma'ana, jooni rimɗintaa Israa'iilanko'en diga jungo Roomanko'en tiggana Israa'iilanko'en laamu mu'en? Ngam Yahudanko'en ndenno ma ɓe kammino Iisaa Almasiihu rimɗina Yahudanko'en diga laamu Roomanko'en o tiggana ɓe laamu maɓɓe. Hanjum waɗi tokkuɓe mo e ƴamamo ɗo'o, Joomiraawo, jooni ngartirantaa Israa'iila laamu? Aya 12. Ammaa Yeesu wi'iɓe, anduki carel e jaamanuuji ɗi nyaako meɗen mo dow siriyi nder laamu muɗum, naa ɗum moɗon. Ɗo'o Annabi Iisaa e holla tokkuɓe mo anduki carel e jaamanu ɗum Allah Joomiraawo siryi ngam kuugal muɗum, naa ɗum maɓɓe, ɗum Allah e hoore muɗum. Ɗo'o bo e holla en, naa ko ɗume ɗum Allah ɓiɓɓe Aadama andata. Ko Allah Joomiraawo wanginani en tan andeten, ammaa sirru koriiɗum sey hanko e hoore maako. Hanjum waɗi Annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo ɗo, carel e jaamanu ɗum Allah siryi ngam wanginki laamu muɗum, naa ɗum meɗen, ammaa ɗum Allah e hoore muɗum. Ngam non bandiraaɓe am, sey paamen wiiki, naa ko ɗume ɗum Allah andeten. Ko o yiɗi o wanginani en kanjum andeten, kanjum bo woni ɗum meɗen. Ammaa anduki ko ɗume sey kanko e hoore maako. Ngam non naa ko ɗume andeten. Aya 13. Annabi Iisaa ɗawti wiiki tokkuɓe mo, ammaa to Ruuhu Allah jippoyake dow moɗon, on keɓay bawɗe, on ngartay kokkayɓe woɓɓe habaru am nder Urshalima, e leydi Yahuudiya fuu,
e leydi Samariya haa keerol duuniyaaru. Ɗo annabi Iisaa e holla tokkuɓe mo ko haani ɓe anda. Waato annabi Iisaa e fooɗa hakkillo tokkuɓe mo dow kuugal Allah ngal ɓe kuwata gaɗa o aliiɓe. O wi'iɓe anduki carel e jaamanu ɗum Allah waɗi nder laamu muɗum naa ɗum moɗon. Ammaa ko haani andon woni to ruuhu Allah joomiraawo jippoyake dow moɗon, on keɓay bawɗe ngarton kokkayɓe woɓɓe habaru am. On puɗɗay bo nder gariiri Urshalima, yaaki gariiri Yahudiya e Samariya haa yaaki nder duuniyaaru fuu, on gartay ceedu'en am. Ma'ana ɓe ngaajinay habaru belɗum to ɓiɓɓe Aadama ɗum Allah joomiraawo e hoore muɗum siryi, waato habaru kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalnde jaango barka hoolaaki annabi Iisaa. Allah joomiraawo e hoore muɗum waɗi annabi Iisaa warti kisnoo ɓiɓɓe Aadama diga hakke e kiita muɗum gareeka nyalnde jaango. Ngam non fuunanɗo habaru ɗu'um hooli annabi Iisaa mo Allah e hoore muɗum siryi ngam hisnuki ɗum diga hakke e kiita Allah gareeka nyalnde jaango, se ko wala o heɓay kisndam diga hakke, o heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo ko ɓe puɗɗa ngal kuugal waajinki habaru belɗum ngal o hokki ɓe munya nder Urshalima taw, sey to Allah joomiraawo liloyi ruuhu muɗum nder maɓɓe kokkay ɗum ɓe bawɗe ɓe kuwa ngal kuugal. Ɗo e holla en no annabi Iisaa tambini kuugal muɗum to tokkuɓe mo. Aya 9 wi'i, gaɗa o wi'i non o hocca yaaki dow, e ɓe ndaara mo haa duule cuddi mo. Gaɗa annabi Iisaa tambini kuugal muɗum to tokkuɓe mo, sey o hocca yaaki dow, tokkuɓe mo bo e ndaara mo e mo fa'i dow haa duule cuddi mo. Aya 10-11, e ɓe tijji e ɓe ndaara mo e mo fa'i dow, sey raa worɓe ɗiɗo ɓe kolte daneeje mbangi haade maɓɓe e ndari. Worɓe ɓen mbi'iɓe, onon yimɓe Galili, ngam ɗume ndariɗon ɗo on ndaara dow? Yeesu on ɗon koccaaɗo nder moɗon yaaki dow, barka hoolaaki annabi Iisaa, o so'oyto non no ngiiruɗon o hoccaama dow. Tokkuɓe annabi Iisaa e tijji ndaara annabi Iisaa e fa'i dow, sey raa worɓe ɗiɗo e ɓe ɓorni kolte daneeje mbangi haade maɓɓe ndari. Sey worɓe ɗiɗo ɓen ƴami tokkuɓe annabi Iisaa mbi'i, onon yimɓe Galili, ngam ɗume ndariɗon ɗo on ndaara dow? Annabi Iisaa o'o mo ngiiɗon hoccaama nder moɗon yaaki dow, o so'oyto duuniyaaru ndu'u non no ngiiruɗon o hoccaama yaaki dow. Ɓe e worɓe ɗiɗo mbanguɓe meti haala ka'a bo malaa'ika'en. E ɓe tabbitinana tokkuɓe annabi Iisaa bo non no ɓe ngi'iri mo o hocca yaaki dow nyalnde darngal, non ma ɗum gi'aymo e mo wartoya duuniyaaru ndu'u ngam kiita. Bandiraaɓe am, ɗo e tabbitinana en nyalnde jaango annabi Iisaa wartoya duuniyaaru ndu'u ngam kiita. Ngam ɗo en nani malaa'ika'en ɓe'e mbi'i tokkuɓe annabi Iisaa bo non no ɓe ngi'iri ɗum hocciimo yaaki dow, non annabi Iisaa wartoyta nyalnde jaango ngam kiita. Hanjum waɗi annabi Iisaa wi'i tokkuɓe mo ɓe ngaajina habaru belɗum, koo moye fuu kooliiɗo mo o heɓay kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalnde jaango. O wi'i tokkuɓe mo fuɗɗa waajinki habaru belɗum diga nder gariiri Urshalima yaaki gariiri Yahudiya e gariiri Samariya haa keerol duuniyaaru fuu, ngam ɗum warta ceeda to fuu ɓii Aadama. Ngam fuu ɓii Aadama nanɗo hooli annabi Iisaa heɓa kisndam diga hakke muɗum e kiita Allah gareeka nyalnde jaango. Bandiraawo am,
a hoolake ko nanta ɗum? Wiiki Allah joomiraawo liloyi annabi Iisaa yari kiita hakke maɗa dow gaafangal, ngam o hisnuma diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalde jaango. Bandiraawo am, se ko wala, taa hoolake annabi Iisaa diga nder ɓernde maɗa, a heɓay kisndam diga hakke e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ngam non Allah e hoore muɗum siryi hisna ɓii Aadama diga hakke e kiita muɗum garayka nyalde jaango. Nyalde annabi Iisaa wartoyte ngam kiita ɗum laatoto nyalde mettam ɓeram e bone to fuu ganyuɓe hoolaaki mo, ngam ɓe nattay kiita Allah nder hiite jahannama ɗum haa abada. Ngam ɓe ganyi tokkaaki laawol ngol Allah joomiraawo e hoore muɗum siryi ngam hisnuki ɓe diga hakke maɓɓe e kiita nder hiite jahannama. Amma kooliiɓe annabi Iisaa bo nyalde darngal, waato nyalde jaango ɗum nyalde seyo e welwelo, ngam ɓe ngi'ay Allah joomiraawo taguɗo ɓe njooɗdo nder wuro maako waato aljanna ɗum haa abada. Ngam non bandiraawo am, sey ƴama hoore maɗa, nyalde darngal waato nyalde wartoyki annabi Iisaa nyalde seyo to maɗa, ko ɗum laatoto nyalde mettam ɓeram e bone to maɗa?